musidɓe tedduɓe mboɗo heewi namdede mbiyata ko min woni Ibrahima Sarr mawɗo o Ibrahima Sarr kalteɗo o darjuɗo o darniɗo ɗemgal darniɗo leñol darniɗo dawrugol hoɗo woni Ibrahima Sarr min noon ko Ibrahima Sarr toksil ganduɗa hoorema toppirimi gueɗe parɗe internet paare pulago hay so taw inde ɗe ne kawrini mboɗo yiiɗi vraiment yimɓe paama min gona guurma min ceertu no fewi ɗum noon kettoɗen ceerno men holko wi e inde amen ɗiɗi nanduɗe holko haali hen kanko ceerno meɗen ceerno Ibrahima Sarr on jarama. amin jetto noon bandiraɓe men ɓe ganduɗa kañumen goni jaatigueɓe amen ko adi fof tokaram Ibrahima Sarr mo ganduɗa mi ɓooyi ɗum nande tawa mi anda ɗum ine wayni komin bandiraɓe kono mbeɗa ñaagomo kam inde makko leyi on ko ɓeydi hen seeɗa minne nden mbiyatanoma ko Ibrahima Sarr tan ɗum gandiranomi ne gonmi radio Mauritanie inde nde ko noon yaari ha yetti duuɓi cakkitiɗi ɗi ko noon mbiyatanomi ha waɗi saaha goto won yimɓe janfanteɓe yiɗɓe hutorade indam saabu yidde anani wadde won on politique bindi ɓatake goto jalti ɗum ina jetta hen hono mawɗo leydi jannaɗo joni o ɓe ciññini kayit o less ɓe mbaɗi hen Ibrahima Sarr ɗum ha yimɓe foof saabu ne gandi miijo jam ina gandi hono haqqilantagalam to yaari baaɗo ni min Ibrahima Sarr mi winde oɗo ɓataki mbeɗa jarfa oɗo neɗɗo mo wona bonɗo ni kono kam ɗum ɗo wona dawrugolam ɗum ha yimɓe foof ma duttimi mbaɗmi ɓataki goɗɗo mbimi oɗo Ibrahima Sarr biyatede wona min ɗum noon tuggude on saaha noon faade joni mbimi hankkadi mi ɓeyda hen inde babam battumi wiyede noon Ibrahima Moktar Sarr kanko oɗo Ibrahima Sarr ne ina heewi ɗo yimɓe garata hen tan mbiya an dey liggey mo mbatta e nder internet o ne wili min emin bertema no fewi min noon mittinani on liggey mo mbanmi mittinani yimɓe ne garta tan no jettanmi ne jettirami saabu golle janane ndeke wona min ɓe jettanno ko oɗo ɓe jettanno kono ɓe cikkanno ko mbimi ɗum noon anne mbeɗa ñaagoma ya ƴettu inde bamma takka hen so Ibrahima Mamoudou Sarr wonira noon mbeɗa yimɓe mbawa kam ruttudema ko jeyɗa ko wasa weddede yam. noon musidɓe tedduɓe nani ko ceerno Tokar wiye e ko inde amen keewi faandirede ko ɗum noon mboɗo mi heeɗima haala makko mi nani ɗum min noon nde wonno baba wiyete ko Malal indam Ibrahima Malal Sarr nde ko nden woni inde tigui rigui hayso tawi Malal o hewani hutorede noon no wawi sendude Ibrahima Sarr ɗiɗɗi kono ha joni kadi ne waɗi caɗele kono so tawi a hutorima dabɓe ɗimer e woni AIMES ha joni ko gotum